lefol men 12 en puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadou yo jam e kisal gon e mum biɗo on baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahudinɗo on baraɗo e dow hisnude jawdi mum ko cahudinɗo on baraɗo e ngam tabitinde neɗɗankagal mum ko cahudinɗo hettiyankoɓe men tedduɓe on calminama e inde on manama e jettode en jetti genotoɗo o nde rokki en fartange e sembe ngam arde hande jokkude taro deftere professeur Abuu Bakri Musaa LAAM nde o inniri SAWRU GANDAL eɗen ciftina tan falindi gaci belɗi nana toon ɗi ko mabo suudu paate ono musidɗo men haadi Samba Tabakali mo juude guuriki ene huufi haalirde nde musidɗo mon Chérif Ba mo cilbe mban Samba Gural Baba Leñol ceernal sernaɓe hono professeur Abuu Bakri Musaa LAAM wi e hello 73 ko adi ko fof ciftinen wonde Cheikh Anta Diop haɓanako hanki ɓaleɓe fof wona mo fulɓe tan o holliri mette makko e nder defte makko kewɗe ko fati eno hanki ɓaleɓe bonnira ha boni e ko fati e kappagol waɗeɓe kappi pine baɗɗe fayida ɗe Afrique menno jibinde fof ko e ngon yeeso ko haali e fulɓe ko foti famrede e wiide Cheikh Anta Diop heewiɗo sikka fulɓe ko waɗeɓe wontuɓe ɓaleɓe gonno caggal nde ɓe jillodiri e leƴƴi ɓaleji hirnangue Afrique ɗo safalɓe e ɓaleɓe takkodirno ha joni e wiide Cheikh Anta sikkete kadi ko ɓen waɗeɓe gaddani ɓaleɓe ɓe jillodiri ɓe pinal Cheikh Anta wi jaɓani ɗiɗo miijoji sabu ɗeɗo gueɗe o wi goo ɗemgal fulɓe wona ɗemgal leñol boɗewol wonno ɗum hollirta ɗum ko jiidigal maggal e ɗemɗe leƴƴi ɓaleji baɗe no wolof serer e misrayankewal o wi dalilu ɗimmo o sinno fulɓe gonno ko waɗeɓe arduɓe doole e pinal dowrowal e leƴƴi ɓaleji ko ɗemgal mabɓe e pinal mabɓe jalotono kono wona ɗum witto holliri ko pinal e ɗemgal fulɓe gona pinal e ɗemgal leñol boɗewol e jiidi ko e pine e ɗemɗe leƴƴi ɓaleji ha joni e wiide Cheikh Anta so tawi ko noon alay sago iwdi fulɓe ƴewte so iwdi fulɓe ƴewtama e wiide Cheikh Anta tawete ko ɓaleɓe ɓe gonno ko e yaadu jamanuji ɓe jillodiri seeɗa seeɗa e waɗeɓe ha mbaadi mabɓe wayli kono tawa pinal mabɓe kañum wayloraki noon fof Cheikh Anta wi ko so eɗen jiɗi sertude e yiilo bango ko fati e iwdi fulɓe e pinal mumen alay sago jaɓen ɗum ɗon
so tawi noon ko hoto fulɓe ɓuri jillondirde e waɗeɓe hakkille Cheikh Anta nangi koye Misra hanki wonno ndeke noon jillodiral fulɓe e safalɓe e Afrique bange hirnange wona kañum adi te wona hen leñol fulɓe yalti ha joni dey e wiide Cheikh Anta boɗewol fulɓe ngol fuɗɗi tigi rigui ko nde Misra natodiri e leƴƴi boɗeji caggal nde fooliɗi jimiɗi e laamu tataɓu ɗum ɗon noon ene deeƴa e hakkille saabu e on saaha kala jontaɗo e Misra ene joguino debbo walla rewɓe waɗeɓe Firawna kam haalaka talkillamɓe Misra bindanno yo lamɓe leyɗele ɓe jimnoɗe nelduɓe rewɓe ene ngoodi waɓe no Tutmos tataɓo e Ramses ɗimmo kaɗani e debbo goto iwɗo e galleji laamotonoɗi Asie Ramses tataɓo kañum yehini ha rokki martaba jeewo debbo mum goto jeenoɗo Siri ɗum e wiide won wittoɓe addi fitina mawɗo e nder galle makko kono e wiide Cheikh Anta Diop seti gadano e Ramses ɗimmo ko eɓe mbaadi mumen settinno pulagu tigi jeyano jillodiral Misranaɓe e woɗeɓe haɗano tan e hohoɓe leydi ndi hay fere hippo en daɗano hen sabu woɗeɓe dahaɓe walla adduɓe koye mumen yiilade gurdam moƴƴam ene kewno e on jamanu e leydi Misra ɗo ciftoren ko ari e Injil fatude e holko addanno Firawna Musaa o yamirde yo tigguji worɓe Yahude en mbare ɗum ɗon jeeya ko e maale kewgol arani en woɗeɓe e on jamanu ha tengti noon eɓe deftere nde joopiɓe ɗo kadi batten hakkille e wonde ɗiɗo leƴƴi boɗeji ko heewi hen ko aynaɓe e koninkoɓe gonno ndeke noon so ɗi naati Misra ina yooɗi ɗi ɓura jillondirde e yaarunoɓe ɗen golle eɗen poti wattude kadi hakkille e gueɗel gongel leƴƴi boɗeji ɗi naatiranno Misra ko bangue rewo e bangue funnague rewo ndeke noon jilik mbay ko e ɗin nokkuje ɓurno heewde ha joni mo yehi Misra ƴewtidi yimɓeɓe ma taw koɓe rewoɓe ɓuri jillude ɓe wargoɓe ɓuri hedditorade ɓalewol so en dendini ɗeɗo gueɗe ɗe pilliɗen ɗo ɗe ma en paam holko waɗi mbadi kesiri feeñi Misra e laamu tataɓu tawa pinal e nesuji joom din mbadi en iwano ɗo wonno ndeke noon en paamati iwdi fulɓe ha tengti noon so en ciftori wonde wiyeteɓe ɗemɗe mumen ene jiidi e ɗemgal fulɓe ɓe ko toon gonno kañum en e on jamanu mbiyen ɗum noon miijo Cheikh Anta Diop tawama ɓuri sellude heddi tan ko kankone wonɗo fergiti e etogol makko laɓɓinde iwde fulɓe kanko Cheikh Anta o fergiti ko e jotodiral fulɓe e Haalpular en ɓe o wiyata Tukuleur e bindanɗe makko Cheikh Anta nangi ko Haalpular en kañum en konno ko wargo Misra gila kaaƴe nubi ha yettoyi nokku beeli mawɗi hono les Grands Lacs ndeke noon hay sinno kamɓe ne ɓe peri ko e nokku dande maayo nilgo ɓe jiidi e fulɓe tan ko ɗemgal waɗi Cheikh Anta Diop rippude e ngoɗo miijo koto bange jettoɗe fulɓe hono ka ba jiitete ko Misra ɗo jettoɗe Haalpular en hono Si Li kan wan Diop e ko nandi hen jiitete e leyɗele keɗɗe bange wargo Misra hay sinno dey ɗum ina woodi
ɗum yonani ko ene sernda fulɓe e haalpular en sabu won geɗe goɗɗe ɓurɗe heewde boom ndewi hakkunde maɓɓe ko wona jettoɗe te so ɗum ɓenni renɓe hanki teskaɓe waɓe no Yero Jaw en gandini en wonde haalpular enne ko misra peri gonga o ko ɓuri raɓɓidde e haala ko Cheikh Anta heɓani asde no feewi jiidigal hakkunde fulɓe e haalpular en sinno o hebno ɗum wadde ma o tawanno wonde wiyoɓe koye mumen haalpular en ɓe jalti ko e fulɓe te konngol haalpular ngol ko e Fuuta Tooro tan hutorte ene gasa boom tawa ngol tafa ko e waylo wayloji bannoɗi e reedu Fuuta caggal nde fulɓe nduumi e pinal cahe mahi e l'islam ɓeydi jillodirde e hoddiɓe men hono jolfuɓe sereraɓe soninkoɓe e woɗɓe en ji holko tubakoɓe yinnoɓe happade fulɓe kaali e iwdi fulɓe en ji kadi ko waɗɓe ɓe ɗum wonano himmu menne kaali hen yonti hankadi ƴeewen fulɓene holko kaali e hanki mumen so en joynoma tan e dukoji hakkunde anduɓe ɗi ciftinɗen ɗi eɗen mbawno sikkude fulɓe kaalani haydara e iwdi mumen wonko fulɓe gaccani en tigi e iwdi mumen kono ɗone ene namdi rentade seeɗa waɗi noon ko nde fulɓe tuubi naati e diine l'islam ɓe eti momtude hanki maɓɓe jaaduɗe e dundariyankagal ngal ganduɗa ɓe mbattuno hersirde ɗum nde heewɓe e maɓɓe gonti jihadiyankoɓe wonnoɓe e laawol Allah ko ɗum addani ɓe etade jokkude koye maɓɓe e arabeɓe ɗum ene anda sohlani mbeɗe rutto hen ndeke noon so eɗen jiɗi andude iwdi fulɓe gongi tay gonga duttotoɗen ko ekkoɓe kaali hen hade maɓɓe nadde e diine l'islam mawɗo Amadou Hampate Ba e wittoji mum yitani en darol gotol ngol jangoɓe silitiyankagal daranteno ngol darol wiyeteno ko jedɗo dewal inna baasi ngol jangtoto ko hono fulɓe jaltiri gendi mumen cari e nder Afrique so en tongi ko woni e ngol darol ko eɗen mbawi teskade ɗeɗo toɓɓe gow fulɓe leydi fulɓe wiyeteno ko heeli e yoyo ndi wonno ko e nder waalo toɓɓere ɗimmere nde leydi ndi ene wanno gura tappamaje ndema e gaynaka fof jadanno e heeli e yoyo toɓɓere tataɓere nde leydi ndi ene yañno te wertago ngo wonano woto won hen ɗo wanno kaaƴe towɗe won hen ɗo wanno boowe walla lugge won hen ɗo wanno caali e ɗo toɓeteno won hen ɗo yorno leydi ndi ene wanno maaje e caali ɗi ganduɗa won hen bannoɗe teɓɓitorɗe woni kaaƴe taccoje maayo paddo ndiyam mum toɓɓere nayeɓere nde anduɓe fulɓe kawrano e hoto heeli e yoyo wonno won hen nangi ko ndi wonno ko Maliya funnangue leyɗe goggo men Bilqisa woɗɓe jeddika beddika ladde mbiyo Maliya hirnangue leyɗe Habasi ha yetto Misra
biyan gila joni lural anduɓe fulɓe ngal wona mangal sabu maliya ko maayo nilgo wiyete non hay sinno Amadou Hampate Ba sikkanno ko inde nde jopoto ko geeci boɗejo hono la mer rouge. Ndeke noon tawde ngo waɗi ko calɗi ɗiɗi kawriɗɗi caggal nde ndu ɗoofi e coppi nduya ɗoofi e beeli mawɗi mbiyen maliya funnange e maliya hirnange fof ko maliya tan. Ene gasani tawa lural ngal saabi ɗum kadi ko won hen jopoto ko gendi gandandi ndin ɓurno ɓadade ko Éthiopie ɗo heddiɓe ɓe jomnotono Misra ɗo ganduɗa ko ɗon fulɓe battindi hodde hade mumen sarade e nder Afrique fof. Ko haala e piindi ndayri rewɓe heli e yoyo cinkiranno daade mumen gonɗi ni wonde ko Misra hanki tigi wonno heli e yoyo sabu wiyama fulɓe fof jaadi e awdi ndin piindi ummidi Misra. Yanti hen rewɓe Misra e koye mumen ene cinkortono kañum en e ne piindi ndayri nate Misra naaɓe gaccani en jaɓani sikki sakka e ɗum ɗon. So en baddi ɗeɗo toɓɓe ɗe limtuɗen taweten ko wonko fulɓe pirti ha heewi e ko tubakoɓe kalno e mumen. Pullo ene anduno demal, ene anduno gure mawɗe, ene anduno laamu ngurngu. Kono pullo e daarol konngol holliri kadi ko ɓaleejo tigi wonno labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba. Ɗo ene laaɓi wonde pullo serdani hoore mum e ɓaleɓe sabu hay goto e mon feccani sikke wonde labbo e bambaɗo ko ɓaleɓe. Ma won wiɓe ɗum ko darol tan ala ɗo ɗum yehi. Ɓen hoto jejjit ko bambaɗo e pullo jiidi yettode bande ɗon ɗo labbo e pullo jiidi yettode sonde. Sikki ala ndeke fulɓe kam nawti koye men ko Misra hanki yoro jawne kay ko to nawtiɓe sabu goto e fergoji ɗi o wi ko Misra peri ko biyetenoɗo Turmis ardino ɗumen te gon fergo hen feccere ko fulɓe gonno. Soninkoɓe ne mbi ko ene jiidi e fulɓe te jiidigal ngal ko gila ɓe perani Misra fuɗɗi. Haala sereraɓe kam haaletake sabu aɓe gonɗini ko kamɓe e haaloɓe Pular fof jiidi. Ɗum witto ɗemɗe gonɗini ɗum sabu ɗemɗiyanke baɗono Mamadou Ndiaye ni nangi ko Pular e serere ene ndendi ko ene tolno e ɗaɗi 44 e nder temedere fof. Ciftinen ɗo sereraɓe kañum enne ummi ko Misra. Gando goto diiniyanke ɓoyɗo e sereraɓe windi e iwdi mabɓe e diine mabɓe. On gando adi etade ko hollirde wonde sereraɓe jalti ko e jeerende Sahara nde kono nde o witti diine mabɓe tigi rigi o taw diine o wawi iwde tan ko Misra hanki sabu kanko e diine ndin leydi ko ɗi gotiri. ɗon o hawriti e yero jaw kalɗo e nder windande o waɗi e fergoji ummiriɗe Misra ngari ha Sénégambi wonde diine sereraɓe ko diine Misra hanki nyawnaɗo. ɗum ene wayno ɗum firtata ko sereraɓe wona e jeerende Sahara nde jalti ɓe peri kamɓene ko Misra. So tawi ko noon jiidigal hakkude mabɓe e fulɓe e haalpular en wona bange hirnange Afrique fuɗɗi ko e gila e dande maayo nilgo ngal doori.
Yoro Jaw haɗani e sereraɓe tan e wiide makko ko ene tolno e fergoji jeegom ummima Misra naati Senegambi. Jolfuɓe fulɓe sereraɓe soninkoɓe mandinkoɓe ala hen fof leñol ngol ferani Misra. Kono ɓuri wadde fayida e windande gorko waalo waalo o ko nde o rokki en dalillaji ittuɗe leƴƴi ɗi Misra. Yoro Jaw wi ko golle bonde ɗe firawnaji nden gollotono yimɓeɓe caabi fergoji ɗi. E ɗen golle bonde ene jeeya hen liggeyaji musɗi e koyraji mettuɗe ɗiɓe pawanno e dow daaɗe Misra naaɓe. Hen fergo fof o haali inde Firawna laaminoɗo nde iwata Misra nde. Ko noon fergo jaa'ogo yaltiri Misra e laamu Paate Lamin. Ko noon kadi fergo manna yaltiri leydi ndi e laamu Firawna biyetenoɗo Sose Touré. ɗon ne so en ƴewtindima seeɗa ma en taw galleji laamu jaa'ogo e manna kecci Tekrur walla Fuuta Tooro, sabu ko Misra ɗi peri nde ɗi puɗɗi arde ɗi jooɗi e reedu Fuuta. Ha joni e wiide Yoro Jaw ko fergo jaa'ogo ngo addi e daande maayo Sénégal ngo demal samme e kaynugol kaaƴe yaltina hen jamdi. Woto jejjiten wonde jaa'ogo firti ko joom kaynandi. Ha joni eko foti teskede e windande Yoro Jaw nde ene jeeya hen inde Sose Touré nde, sabu nde inde ene ɓadi no feewi inde goto e lamɓe Perse jeeyaɓe e adiɓe folde Misra. On gorko nde jooɗi e jappere Misra, wotere e inɗe mum laamorɗe wonno ko Setut Re e ɗemgal leydi ndi. So en ƴeewi golle bonɗe ɗe Yoro Jaw jangtiɗe, en paamat wonde Sose Touré fotata wonde tan ko ñawnugol Setut Re, sabu Firawna jeeyaɗo e Misra wawa gollade Misra naaɓe golle ɗe o haali ɗe. Ene yooɗi ndeke tawa ko Dayrus garɗo caggal Kambis mo ganduɗa ko kañum fooli Misra laami ɗum duuɓi 4 hakkunde 125 e 122 ko adi jibinede Annabi Isa. Hiiɗi yimɓe ɓe e duuɓi 36 ɗi o laami leydi ndi hakkunde 122 e 496 ko adi jibinede Annabi Isa ha nanniɓe e fergoji ɗi Yoro Jaw sifiɗi. So en deftima taweten ko Yoro Jaw ndeke wona fulɓe tan nawti Misra. Ene wayno leƴƴi koɗɗi hande hakkunde maaje Sénégal e Gambie kañum en fof peri ko Misra. Soninkoɓene ene wayno ko kañum enne goɗɗodirani e Yoro Jaw e ko ɓe ciftorta e hanki maɓɓe ɓe mbi aɓe jiidi e fulɓe te jiidigal maɓɓe fuɗɗi ko Misra. Hayi katgol dewle hakkunde leƴƴi ɗiɗi ɗi ko toon fuɗɗi. E wiide makko goto jeyanoɗo soringo nde soninkoɓe peri Misra ɓe ngadi hodde ko nokku biyeteɗo Sawkin. Ko noon ɓe ɓosiri seeɗa seeɗa haɓe jettiɗo ɓe koɗi hande ɗo. Awluɓe soninkoɓe hoɗɓe yerere diwtani ko mawɗo o haali ko. E ko ɓe mofti e iwdi soninkoɓe dinga mo ganduɗa soninkoɓe fof ko mum jalti ko Sona, wuro wonnongo bange worgo Misra andirago hande Aswan Jibina. Kanko dinga o wonno ko ɓalejo ko harbiyanki joginoɗo gueɗal e Sona kadi o wonno. Caggal nde o resi debbo mo nguru mboɗewu o jibdine mum sukaɓe jilluɓe
o wiya ɓen mbawa dañde geɗal eɗo jeeya ɗo sabu ko jilluɓe ko nden diŋa felliti ferde o ari bange Afrique keɗɗo hirnange ƴewande sukaɓe makko leydi ndi jeeyani koye mumen tawdi kaɗama geɗal to jeeyato nden o ari omo wondi e konu makko o faggi leydi janji o resi rewɓe tato ɓaleɓe e nokku biyetenoɗo Galangumbe caggal ɗum o rutti Misra kono hade makko mayde taw o wasima ɓiɓɓe makko yo jaa koɗo e leydi ndi o faggani ɗumen ndi ko e rewɓe ɗum ɓi ko biyetenoɗo Jaabe ardi konu mangu yehi Sincoyi Kumbi wuro jogorgo wonde laamorgo Wagadu ha joni eko awluɓe yerere mbi Jaabe e yimɓe mum mbaɗi e lawol ko lebbi tati ɗon e mbiyen guli ngala soninkoɓe ummi tigi ko Misra tawde eɓe ciftora ha joni wuro taniraɓe mabɓe konno kono ɓuri wadde fayide eko haala e diŋa koko faati eko ferniɓe ko resdemo debbo boɗejo daña ɓiɓɓe jilluɓe ndeke noon sone waɗete no sikki sakka beele misranaɓe hanki ko ɓaleɓe walla woɗeɓe gonno joni kam laaɓi cer sinno koɓe woɗeɓe ɓe gonno no yiɗɓe happade pinal Afrique paayo dinɗe mbiri ni diŋa feratano sabu en ji dow seeɗa fernimo ko ɓiɓɓe makko jilluɓe haɗede geɗal ko ɓuri raɓɓidde haala tan ko e jamanu diŋa misranaɓe hanki ene kilnino ɓaliwol mumen no feewi ɗum noon ene gasa taw ko jillodiral ɓurtugal jaangal ha bonnaniɓe saabi ɗum mandinkoɓe ne ndewi tan koɗo leƴƴi keddiɗi ɗi fof ndewi ɗo so Allah jaɓi ma en gartoy hen e lefol men 13 ɓiwol salli ala Muhammad